onon fof e kuuɓal on jettam hannde ko le 18 mars 2022 ko ɗo e Rooso commune abbinoɓe woni commune abbinoɓe G5 Sahel pour arde ga henne e hollidde koɓe mbaɗata ko e minen e hollidde ko woodi ko sabu ko waɗate ko eko woodi ko wona ɗum nde woɗɗodiri ha ɓurti e on jii Demba explique ni mon ɗum ko systéme woni ɗo ene totta des hommes d'affaires gese men ene ƴetti ɗum enen jeeyi anani ɗum ko gadda police ji yo ndittu anani joom gese en yo joom leyɗele en yo jaltu ko kewi to ngawle ɗum kewi to ñahwar ɗum kewi partout e Fouta ɗum noon onon Fuutankoɓe soron mbawi jalton gandon no mbarirɗen événement ni tacciren ɗi kayitaji men ɗi kefta kaɗeɗen janggude kaɗeɗen pinal men kaɗeɗen ɗemɗe men e joni ganden ɓe dutti koye gese men kadi gandemi haalana moon soɗon mbawi gandon haaloɓe kaali guila e murtuɗo Samba Diop en guila e Ibrahima Sarr en windoɓe bindi en anglais bindi en français kaali ɗum en pulaar mais Fuutankoɓe toujours ene ɗaani minen emine gummi emin mbaɗa hen haqqe bawɗe amen ndolon amen komin jogui o e ɗemɗe amen ɗemin jogui ɗi ɗemin mbaɗa hen son gummaki walla son pinnanani ɗum gandon ko kamtotoɗon ɗon e événement o ko kamtotoɗon ɗon e kayitaji ko mon kamtoɗon e guese ɗe saabu ko winda guila 1960 koko winda sen gari piyen sen gari mbaremɓe sen gari taccinanɓe garɗo foof nata jokkir mawuya ari taccini Aziz ari haɗi kayitaji oɗo général wul gaswani ari ko heftude leyɗele gandi ko suivi moni fof ma ara waɗa mission anani pawaɗo e Fuutankoɓe pawaɗo ɓiɓɓe fulɓe pawaɗo e leƴƴi ɓaleɓe foof anani ko ɗum woodi ɓe coodi des hommes d'affaires ɓe coodi gandanɗa hoorema wiyoɓe ɗo ko opposage ko nande Birama Daoul Abeyde en e ko nande woɗɓe ene gara ne mbiya ko opposage taw mun fof oppose ni wona opposage ko min content darani ko poche mum ɗum noon soɗon mbawi jalton kaɓene ɓeeɗo anɓe men kaɓene ɓeeɗo bonɓe woni ɓeeɗo wassalam